Seydi Wadde, Allah na anndi kammojo, Nelaaɗo na anndi kammojo. Yimɓe ɓe na nganndi kammojo. Salamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, e denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama onon ne kadi nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe julɓe fof. En heedi to kaɓirɗe to, to bannge hello YouTube, haa mbaawon heɗaade ɗum no njiɗirɗon ni, e kala sahaa mo njiɗɗon. Denndaangal jeewte baɗteeɗe e Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, so tawii a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma taw toon keɗorɗaa no njiɗirɗaa ni, taw aɗa deeƴi, hakkille ma ene teeƴi, aɗa yeewa, aɗa yiɗi yeewteede, ma heɗo no njiɗirɗaa ni. Ko Saydou Abou Ba waɗanta en ɗeen ɗoon golle. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Golle pattam lame, jooɗɗe, peewɗe, moƴƴe, o waɗata toon. Ɗum noon, yo Allah yoɓ mo moƴƴere. So oɗo sahaa heedi, hakkillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Sikki alaa, toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori. Eɗen njaha haa to wiyetee Afrique Centrale. So en njiɗi mbiyen ko Congo Brazzaville, to wuro ne wiyee Pointe-Noire. Ko suka gorko gooto, ko ɗanniyanke. Omo jogii bitiku makko, omo yeeya. Ene gasa taw omo daña. Haa noon galle mo woni, bitik mo ko woni o noon, bitik goɗɗo feeñi heen. O ƴetti bitik o, o haalani joom galle o wonde omo ƴetta bitik o luwaas. Omo yiɗi sarsude ɗum, o ndaara neɗɗo goɗɗo o waɗa heen. Woni e laaknude mo o waɗi heen, haa o dañi suka gooto, hay dara noon ɓe njiidaani. O haalde oon, o hawre oon, ene wona e bitik he, omo waɗa heen marchandise haa heewa. Ko ɓe dañi, bénéfice mo ɓe dañi fof, ɓe pecca. So lebbi 6 fof ɓe mbaɗa inventaire, walla so lebbi 3 fof ɓe mbaɗa inventaire, haa ɗo ɓe kawrunoo ɗo kam wonde ko hoore jawdi makko nde so yalti, kala ko fawi heen eɓe pecca. On ɗon ɓe kaaldi ɗon, ɓe kawri ɗon, o sarsi bitik o haa heewi, machallah, on woni e bitik he. Ene yeeya, ene daña. Onen ɓe fof ene daña heen no haaniri ni. Kanko joom bitik o, omo daña heen. Kanko gonɗo e bitik he, machallah, won noon ko kellifaaɗo. Omo daña heen, o dañi heen, o waɗi heen peenuuji kanko hoore makko. Haa waɗi sahaa gooto tan noon, kanko jeyɗo galle o tigi rigi, o ari ɗoon tan e diiwaan he. So ƴettude luwaas walla sahaa fof tan o ara ɗo ƴetta luwaas. So lewru maayi tan o ara ɗo ƴetta luwaas. Luwaas o noon, gonɗo e bitik he, o rewnata luwaas o ko e juuɗe joom bitik o, jeyɗo bitik o tigi rigi o, e ko oon o tottata luwaas o, ko oon yoɓoyta luwaas o. On noon wii mo bitik o luwi ko 150 000. Njaafoɗon, 150 000 francs woni 30 000 CFA mo leydi Afrique Centrale, walla diiwaan leyɗeele Afrique Centrale. Kanko o jeyɗo bitik o tigi rigi o, o wii luuɗo bitik o, bitik o noon ko 30 000 luuretee. Ɗum noon so lewru maayi tan, tottam, min mi totta joom galle o. Ɗo ɓe kaaldi, ɗo ɓe kawri ɗo. Lewru maayi ɗo fof, on lima 30 000, totta mo, o totta joom galle o. Ɓe ngondi duuɓi kay, keewɗi. Haa waɗi sahaa gooto tan, on ɗon ñande, joom bitik o mataw o ari, joom galle o, jeyɗo galle o e hoore muɗum, o ari tan mataw o rewi to bitik, jeyɗo bitikaaji ɗi o, o tawaani ɗum ɗon, o tawi ko jaltuɗo, o ɓenni hedde suka gonɗo e bitik he o. O heɓi ɗon o jooɗi, on hokki mo chaise o jooɗi, ene anndi mo, mo rewa salminanno ɗum. Ɓe ngoni e yeewtude noon, eɓe njeewta, eɓe njeewta tan. Joom galle o wi, "Min de ngaranmi ko luwaas." Patron ma on ko haalani, haalan ma walla alaa ko haalan ma? O wi, "Alaa, min kam mi totti mo luwaas am, mi totti mo gila hecci hanki." O wi, "Ahan." Kanko jeyi, jogii gonɗo e bitik he o, o wi joom galle o, "Luwaas o no foti yoɓete?" Joom galle o, "Luwaas o ko 100 000 francs, 20 000." O deƴƴi kanko suka o. O wiya ko 20 000 yoɓete. O wiya ha ko ɗum luurumomi. Bitikaaji ɗiɗo fof ko ɗum luurumi. Ko 20 000, 20 000 tan luurumi. O deƴƴiri noon kanko suka o, haa joom bitikaaji ɗi ari, o debbo o fayi toon, joom galle o fayi toon, o yoɓi ɗum luwaas yehi. Kanko suka joom bitik o, o ari to jeyɗo bitik o tigi rigi. O wi, "An noon, aɗa andi ko mbatta ko moƴƴani." O wi, "Holko mbanmi?" O wi, "An mbiɗami bitigo o luuri ko 30 000." O wi, "Eyyi." O wi, "Kono noon min joom galle o wi kam ko 20 000 luura." Fodde joni duuɓi 5. Lewru fof mboɗo hokkuma 30 000. Taw ko 20 000 joɓata, 10 000 ɗe mbaɗa e poos maɗa. An ɗum, hay sene yooɗi faɗɗani. Joni aɗa andi ko kalantumami. 10 000, 10 000 pawornoɗe, 20 000 ɗe. Duuɓi 5 ɗi en calculat, gadda peccen hakkuntiri. Ngoye bénéfice e jeeya. Joom boutique o wi ɗum woni ko mbattintomi wadde. Te ha joni boutique o ko 30 000 tan joɓata. So aɗa yiɗi, gona hen, sa yiɗa, dokkitami coktirɗam. O wi min mi haalani taw ko arata, kalmi koko ɓenni ko. 10 000, 10 000, duuɓi 5 ɗi. En calculan no foti. Peccen e hakkunde, duttami feccere, feccere heddinde noon ko an jeeyi, ɓam, mi ala hen haaju. Joom boutique o wi ko ruttatamo hande, ruttatamo janggo, ko ɓenni, ko ɓenni. Hay ko aroyta ko, ko 30 000 o yoɓata. So mo yiɗi, o wona e boutique he, so yiɗa, o hokka ɗum coktirɗe muɗum. Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Mbate neɗɗo ene foti, ko kañum jeeyi boutique, ene luuri 20 000. Wiya mo waɗi hen o, luuri ko 30 000. 10 000 pawto dow ɗe, kañum nawa mbate ɗen ene daganimo walla daganakimo. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Mbate oɗo suka gonnoɗo e boutique o, ɓaade o andi boutique o yoɓata ko 20 000. Mbate omo foti wiide yo rutte kaalis ɓennuɗo o, walla o fotani, so tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Kanko oɗo suka gonɗo e boutique he kadi o wi on, mbate kanko o continue tan o wona e boutique he, omo yoɓa 30 000, joom boutique o ene yoɓoya 20 000, 10 000 ɗe ene waɗa e koyngal tuuba muɗum, mbate o continue wonde e boutique he tan, walla o woppat boutique o, o yaha haaju makko ndarude ya Allah. Ba sabu oɗo joom boutique o wona kellifaɗo, o wona nunɗuɗo. Ko ɗo haala ka woni. Ɗum noon, bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, so tawi wonko weñi haala he, wona ɗum wonno sago men. So tawi wonko feewi hen, koto Allah to. Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol peewal, o rewna en hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke jaafoɗon. Yo Allah hollu en ñande wonde. Yo jaam Allah jogomi, jogo on, jogo dendagal bandiraɓe julɓe foof. On jarama. Sénégal ha min nana.